weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to gendar e nder galle ceerno abou diallo ko on waktu yoni ha to abdallah waalo abdallah jeeri e nder galle ceerno samba thiam e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal jaydiyanke biyeteɗo Papa Gandiaya nottoyima hande o police gam noddandu oɗo saaha mo gonɗen ɗum ko caggal nde waddi yewtere e avocat biyeteɗo Alhaji Diouf o holliti ene gasa taw koye haalande o haalno toon to leydi Mauritanie sarɗiyankoɓe ɗiɗo lundo rewɓe mbiya temnanama e nder kaso taw kadi wutte teddugal mabɓe ittaka yogay ɓen terɗe taw kadi ganduɗa ko sarɗiyankoɓe lundo yogay landaji lundo ha tente pelle darniɗe haqqe innama ɗe kolliti jonnani ɗum hay seeɗa to leydi Mali wonande biftogola maître Mountaga Talla gila jamma heccanki o aɗo hen koreji makko kolliti ha ɗo ganda kala holto nawa yogay pelle erima yo lelol waɗe e dowa biftedemo to leydi Guinée Conakry jamma heccanki o ko ene tolno e 44 nagge woni ko wara tono ko bereɗo layna ene tawe nder préfecture mo Lula oɗo saaha jaggoɗo gaynaka leydi holliti yo lelol waɗe e wargo ɗiɗo hen nayya taw kadi ganduɗa waɗɓe ngal baɗal haɗo hen cuwa taw yitede kabruji men manaw men ha to leydi Tchad Nigéria RDC Congo Cameroun Gabon Benin ma en jaaha toon to Moyen Orient musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum weltare TV gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe e mum kalɗo goni windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo toƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli men kala gorelte sa heeɓi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto Corée Nord a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tongoje gorelte jiɗɗa jokkodirde e mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddesi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Semme jokkodirta koye Amadou Samba Diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi Mali gonɗa jokkodirta koye Bayel Djibril Diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto Mbour leydi Sénégal jokkodirta koye Saydou Ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma kettode kaburuji mon e ɗemgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mobare joya duƴala hitande ujunnaje 2026 yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr to karallagal
weltare tv ko musidɗo mana Saydou Abouba dental daira ceerno Samba Thiama to Abdallah Jeeri e gardugol ceerno Abdoul Aziz Bass aɓe tentina dendagal bandiraɓe julɓe kala Mauritanie Sénégal hay diaspora o kala ñande jeenayya lewru mai hawrata koye aset paduɗo en noon so haaji jomiraɗo ñalɗi diine ziyara moɓen keewi yuɓɓinde kala hitande hikka nde noon ko jeenayyi lewru mai woni 9 mai samedi paɗo so Allahu lamɗo jaaɓi taw yuɓɓinde ɗum ko dental daira yiɗɓe ceerno Samba Thiam to Abdallah Jeeri ɓe bismi hen dendagal Abdallah Jeeri naɓe e ko taari Abdallah Jeeri kala lappol palol dane ma ngo rewa e worgo kala yettindo hen kayitol ngol ko dental daira ceerno Samba Thiam e gartugol ceerno Abdoul Aziz Bass taw kadi ko toon to wonande Abdallah Jeeri ɓattaki o yettindoma ko musidɗo men guiɗo men sehil men woni Alhassane Oumar Mbocca wonande gendar noon ko tawete koye toro ene yuɓɓina taw kadi ko lawol sappo e tati ɗiwol muɗum édition Daka taw kadi ko Daka mo gendar taw kadi on Daka woni juɓɓinowo ɗum wonande ko Daka Nasrullahi mo ceerno Abou Diallo taw kadi ardoto on Daka ko ceerno Cheikh Baro ñande jeegom janggo wo hirdata so haaji jomiraɗo o waloya toon to gendara ngam Daka o ma duumo ha jeenayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen so haaji jomiraɗo o aɓe bismi en noon dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗum noon wonande yettuɗo en golɗo en kayitol ko musidɗo makko kanko ceerno Abou Diallo guiɗo makko sehil makko jaadiɗomo taweteɗo hande toon to gendara taw kadi ko toon to gendara woni Samba Jambolo Bambaɗo kompital men e ɗemgal Pulaar leydi ndi Sénégal oɗo saaha ko haala hewka hakkude hoorejo leydi ndi Sénégal woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye kamne wondi kadi Ousmane Sonko ɗum ko caggal teskede oɗo saaha mo gonɗen kanko hoorejo leydi ndi omo riiwa no feewi ɓen ɓattiɓe Ousmane Sonko no feewi ɗum ko caggal nde o itti biteɗo Bassirou Kebe e Solimata ɓeɗo en kala ko wona ɗum ko kadi wo itti toon Khalifa kono kadi wo itti toon hanki o biteɗo Ousseynou Ly mo ganduɗa kañum wonno jagorɗo porte parole taw kadi ganduɗa ko galle lamorgo ngo on noon ko hanki kuɗol wonande Bassirou Diomaye Faye ittimo kan haala noon heewi no feewi on guittaɗo noon o yetti Allah o yetti nelaɗo kono kadi o yetti hoorejo leydi ndi kono kadi o hesɗitini jokkodiral makko e Ousmane Sonko ha tenti noon darde makko e landa Pastef ko wona ɗum ko noon wonande kanko on hoorejo leydi ndi Sénégal omo tijja taw kadi ko toon to Mbour ɗum noon jogori latade ko ñande jeenayyi nduɗo hen lewru taw kadi wi noon ko jagoɗo jeygu Sirigne Gueye Diop ɗum noon ko yidde wattan meeting mawɗo no feewi taw kadi oɗon meeting ma waw moftude hen yimɓe hewɓe no feewi ɗum waɗata koto stade Caroline Faye mo Mbour taw kadi ko yidde artude bilaji muɗum e hollirde doole mum ɗo tolni ngam teskede oɗo saaha mo gonɗen wonande hoorejo leydi ko ƴettude pellital muɗum ngam darade ɗum ko caggal nde o bismano e jayde leydi Sénégal taw wonde jaydiyankoɓe namdotoɓemo ko fate sifa gurdam leydi ndi ha tenti noon o arti e yañade to banggue Pastef no feewi ko wala ɗum ko Ousmane Sonko holliti ɗo e balɗe garoje ma wat bila muɗum taw kadi on bila ko ɓeto golle ma yaltin ɓeto golle mum ko fati ko golli e ɗiɗo hen duuɓi ɗiɗi gardidi mum e hoorejo jagoɗo yagungo leydi Sénégal hewɓe noon ne paadi wonande ndeɗon haalande ko adi nden haalande kanko oɗo hen hoorejo leydi ndi yaltini wonande meeting mawɗo mo jogori yuɓɓinde taw kadi ko toon to Mbour sarɗiyankoɓe taw ko lundo ɓe binditaki jogornoɓe ƴettude pellital windude lettere faade toon to cour constitutionnel leydi Sénégal kono kadi ɓe kollitiɓe kayiti tampinde koye mabɓe ngam wullitade e article C29 L29 kam L30 mo ganduɗa ko code électoral gotaɗo yontere yawtunde toon to sadeji leydi Sénégal kene udditana demal Ousmane Sonko ngam jeeyede e ƴamoɓe lefol laamu hitande 2029 ɓe kolliti ɓe kayiti tampinde koye mabɓe joom boru yo loppu boru mum kala ko saami watta e lowru loppa ɗum noon wonande hoorejo leydi Bassirou Diomaye Faye ne wawi safrande hoore mum taw kamɓe koye mabɓe
ɓe tampani hen nattal maɓɓe feeñi hen noon ko ceerno Alassane Sall sardiyanke e Papa Djibril Fall kame Anta Babacar Ngom Amadou Ba e woɗɓe kala mumena so sardeji leydi Sénégal hande o lulima bismima toon jagorɗo ɗiɗi jagorɗo gadiɗo bismede on woni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol Mouhamed Bamba Cissé gam hettede e golle ɓeto muɗum caggal ndeɗo hen hitande tuma kaya nde ɗowi golle mum ko fati banggue gardidi mum e ngal ɗon jagorgal ɗo to kalaten goɗɗo kay gonɗo e hettede ko jagorɗo ndema leydi ndi Sénégal ko fati banggue faggudu ha e gueɗe haalisaji baɗaɗi hen ko danca hen ɗen golle ɗe o ɓetatono ko fati banggue nde hitande kala warta e namdede ɗen ngaaluji kala holno yaari e ɗiɗon sifaji kala muɗɗuma collectif taw ko ɓen dumbanoɓe e laamu Macky Sall ɓe kollitima ɓe mboɓodira kamɓe kala ɗum noon ɓe moɓodirta ko ɗon ɓe maɓe moɓodir kamɓe kala ñande 6 lewru mai gam jingande Sonko 2029 ɗum noon ɓe jiiɗi wadde ɗum taw kadi koye lawol toon to Berté ha fayma toon to Kasba taw kadi koto Guédiawaye ngal moɓodiral ngal ɓe jiiɗi wadde hen garten koye Tivaouane e ñalɗi wonande ziyara Khalifa Babacar Sy taw kadi ko Serigne Babacar Sy toon to Saint-Louis ko toon suuti konguɗi wonande Serigne Moustapha Sy Al Amin ɓe kolliti Tivaouane oɗo sahane duwono gonnoɗo hoore Sénégal ono président Macky Sall nde heɓata kay wonande loni nde jappere wawa joɗade hen ko wala ɗum ko Cheikh Tidiane Gadio Érima Sénégal naɓe oɗo saaha nde gonanta Macky Sall e ngalɗo hen poɗodiral ngal woni ɓaftodirede taw kadi ko lomtottoɗo Antonio Guterres taw ko toon to wonande fedde gotago windere nde jaydiyanke biteɗo Papa Gandiaye ko jaydiyanke TFM juɓɓinowo yewtere toon to TFM ɓe yewtere wiyetede Faram-Facce ɓurde heɗede no fewi ɗum ko caggal nde o bisminita toon maître Aladji Diouf jeeyi konguɗi o haali toon ko fate nanggal Pape Malick Ndour jeeyi sababu noon o rokkama convocation hande o noto yima ɗoɗo kalaten omo toon en keɓani taw ko laaɓi beele o yalti mo hooti galle makko walla ala kono hade makko yaade o holliti omo andi ngol noddugol ko noddama yeeyo notto mawɗo mawɗo noon o joofi peɗeli ko procureur o fottata noddudemo toon to police o hette ko hettete kono o holliti ala kala ko haali hen ko rewani lawol o waɗi ko golle makko wona ngol tan noon o meeɗi noddede o noddanoma lawol gongol kono noon omo yaade avocat ji makko ɓen woni maître Aladji Diouf ene tawe hen ko nen kadi maître Babacar Cissé maître Aissata Tall Sall ɓe kala ne duusimo hen kono kadi société civile seeɗa tawama toon e yoga e jaydiyankoɓe ma en garto hen so tawi waccitama walla ala ko wawi hen wonde kala en cuwa taw hebde hen ko laaɓi keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal keddoɗen ha joni omo heddi taw e yeeso ɓen enquêtoɓe yogay konguɗi ɗi o jogori namdede hen liberté de la presse teskamo saaha en yatiri caggal no fewi e nder leydi ndi Sénégal ɗum wiya tan ko jayde ko mbi mik noon woni tan ko deƴƴe woto kaale ko poɗɗon haalde ko hay sa yi ko poɗɗa haalde ko ya deƴƴu teni kadi jaydenke wonani ko ɓesguji leydi gam andindeɓe laamu ngu ko gollate ko gollani ɗe gueɗe kala no foti yarude beele moni kala anda nde tawno moni kala ene jogui AC andude ko yahata e leydi mum saabu ngaaluji ɗi kala ko ɓiɓɓe leydi ndi ndendi ɗum leydi ndi kala ko ɓiɓɓe leydi ndi kala ndendi ɗeɗon gueɗe kala ɗum jeeyi noon ɗiɗon sifaji kala muɗɗuma keddoɗen ha joni koye nder leydi ndi Sénégal gartaten koye dossier oɗo hen Pape Cheikh Diallo ne ɓeydo tan layde no fewi o dossier mo ganduɗa hanki ɗiɗo kay darnoɓe yeeso procureur toon to Pikine Guédiawaye woni Cheikh Boubacar Sow e yaadi mum beddama e nder kaso kono kadi dossier goɗɗo kadi ɓurɗo hamnade koko faati e suka debbo mo ganduɗa suka mo ganduɗa ko mineur duuɓi 16 battaɗo tan pijirguel terɗe kala tan de joomen cohli gadda ɗum nawa ɗum taw kadi koye dow belaɗe e Amdou Kala ɗum noon goto kay biyeteɗo Mara milliardaire woni ceerno kewɗo haalisa noon noddirte on noon woni mo ganduɗa
biyeteɗo Abdoulaye Faye dognoɗo nangoya toon to Gambi artiraga hen jeetato nanggama e on dossier caggal nde o wuli kanko on biyeteɗo Abdoulaye Faye mo mbiyata ceernajo milliardaire woni mara milliardaire kewɗo haalis no feewi kono téléphone mo kam fenani saabu ko haalno kala e ko wanno tawama e téléphone o kala ko nde no felliti noon gonɗinde omo jogui test ɗe ganduɗa ko faux test sida caggal noon omo jogui oɗon rafi goɗo biyeteɗo Adama Sène makro dogowo e ɗen koyɗe o noon ko dogɗo yiitaka taw kono jeetata mbiyama hen teeɓa ɗum ko caggal makroji makko ne gaddanamo ko ɗon cukalon taw kadi koye dow ɗiɗon sifaji kala o sara ɓe tawi juuɗe ɓen dadiɓe ɓoytama o daro yeeso procureur Pikine Guédiawaye ngam hettede e dow oɗon sifa gueɗal gongal ngal ko toon to Jammu Ngena sikka mbaw toonne kadi ko sukaɓe tato worɓe mbiya teeɓa duuɓi 13 duuɓi 19 kamɓe noon ko debbo goto nottotoɗo nonne kadi DM Ba ko on tigui portiɓe plainte ɗum noon ko caggal nde ɓe jiiti ɓinguel on almudel ngel duuɓi 12 tan ɓe mbaɗa mum sa kala yahata yimɓe gueɗe cofɗe ɓe naggat ɗum tan ɓe nawɗum e nokku ɓe mbaɗa mum ko fewani ɓe naggama ɓe guirlima ngal ɗon baɗala ɓen sukaɓe tato naggaɓe taw kadi koye dow sifa ɗen gueɗe jayde moon Weltare TV ne wiya tan ndene sukaɓe moon tenti noon sernaɓe jangguinoɓe sukaɓe almuɓe ndene sukaɓe no fewi saabu hande o ko yiyete ko ne ɓurti doole yiyete hande ko worɓe ɓe no tiide rewɓe jaa tan koye sukaɓe worɓe tenti noon cukalon goɗon ɓuurkon wonde e booli no fewi nde jomumen ɓurata wattude e haqqillaji men no fewi tenti noon duuɗe ɗe kala hay daaraji ɗi kala ko jenggi ko kala yo joomumen moykino jaaha jurnoyo ƴewto sukaɓe no fewi saabu ɗeɗe gueɗe ko gueɗe humbuɗe no fewi hande ene anni yimɓeɓe no fewi taw ko ganuma mo ganduɗa ɓurtuɗo no fewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendidi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie noon wonande jaydiyankoɓe mbiyan wonande sarɗiyankoɓe ɗiɗo taw kadi ɓen sarɗiyankoɓe ko Mariame Wuld Cheikh ene wonde Garu noon kadi Assour ɓeɗo hen ɗiɗo kala ɓeɗo hen sarɗiyankoɓe rewɓe ɗiɗo taw ko sarɗiyankoɓe lundo nanguiraɓe ene ñiŋi kay yogay terɗe laamu ngu taw en ko joom martabuji towɗi taw kadi koye karalle mabɓe e ɓoggi taw kadi ko hen ɓe jaltiniɗi haalullaji kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe ñawama duuɓi 5 wino procureur yinno ɗum ɓe ñawana noon ko duuɓi 4 e nder kaso kono kadi ko fate kaɓorɗe mabɓe kala tettama ligne mabɓe kala kuppama compte uji mabɓe kala tettama ha laaɓi ɗum noon nde ñawore hewɓe jonnani ɗum avocat ji mabɓe jalti saalo tawtoraka ɗum ni gam hollirde wonande wutteji mabɓe teddugal hay ittede ittaka yogay sarɗiyankoɓe lundo noon kolliti jonnani ɗum hay seeɗa yogay pelle darniɗe haqqe innamade jonnani ɗum ñaawa ɗiɗo kala duuɓi 4 e nder kaso ɗum ko caggal nde ɓe tuuma guila e jonte jawtuɗe wonande kay aɓe ñeŋi no fewi symbole leydi ndi Mauritanie wonande pelle darniɗe haqqe innamade taw ko ɓen dumbaɓe dumbirɗi taw ko kasoji rewɓe ɓe kollitino jeeyi sababu noon lebtaɓe e nder ɗin kasoji taw ko rewɓe ko waɗa ɗum ko noon procureur ɓattiɗo on kaso woni Abdel Salam Mohamed El Amine waɗi conférence mum ɗum noon ko yeeso wonande tribunal mo arfaɗo holliti wonande kay taw kadi koto parquet mo arfaɗo holliti ɗin konguɗi godani yimɓe ndento kala ko fati banggue manipulation taw kadi ko ɗiɗon sifaji kala holliti eɗin loskoɗi mbaɗi ala hen kala ko woodi hen haydara e wiidemo taw koye konguɗi makko kanko on wonande procureur mo parquet mo arfata keddoɗen koye landaji lundo kewɗi ɓe jonnani hay seeɗa kuntala wonande ɓeydogol cogguji e nder leydi Mauritanie tenti noon wonande landata wassula ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde ustata o carburant e gaz nde tawno hande ko miskineɓe ɓiɓɓe leydi tan woni wuroɓe hen caɗele mawɗe no fewi oɗo sa yiddeɓe he ko nde ɓen gustat ɗum ha mema leydi ko waɗa ɗum ko noon état major général
armée leydi Mauritanie rentini ɓe yaltinoɓe yo gayi konngudi e nder laylayte nokkuji kala ɗum ko caggal fiyande nogas joyi wannode toon to leydi Mali konngudi kewɗi noon ne jalta wiyede won moltiɓe ga walla goɗɗum o holliti laamu leydi Mauritanie ene jogui nden ka ekkisal nde yimɓe ndentoto yo gayi kabruji ko fate ɗin gueɗe koɗo waɗata manipulé haqqillaji yimɓe nanna yimɓeɓe e gueɗe goɗɗe ɗe ndewani lawola sur sarɗeji leydi Sénégal leydi Mauritanie jaafoɗon yogay sarɗiyankoɓe hanki o jalti lulde nden gam hollide mette mabɓe ko fate banggue ɓeydugol coggu e gurdam ceerɗam hande musɗama e nder leydi ndi gam hollideɓe wonande kay laamu ngu foti ko ustude kala ko fate ndi pawdini ganduɗa ene fayi ɗuma e dow miskineɓe leydi ndi kala muɗuma partisan dia ɓenne kadi jaltini communiqué mumen hanki ɓe kolliti ñande sappo ndu lewru hawrata koye aleɗa paduɗo e noɓe kolliti kamɓe mbaɗ moɓodiral manggal no fewi taw kadi ngal moɓodiral ko haɓade ɓeydugol carburant kamɓe pétrole et gaz e nder leydi ndi kala ɓe kolliti ɗen gueɗe wona gueɗe joɗɗe no fewi ko miskineɓe tan loroto e dow ɗeɗon gueɗe kala mumen police subaka hande o holliri fawi juuɗe mum e sagataɓe joyo ɗum ko caggal nde ɓe jiiti dorog kewɗo moftaɗo e nder camion jolluɗo ponoje kewɗe no fewi kono ngandi mawni ɗi jooɗi ko caggal leydi Mauritanie on kadi ɓe ndewi ndi kabaru mum kala ko ene tolno 35 kilo taw ko naɗɗo Nouakchott woni koɓe pawi juuɗe mabɓe kamɓe police ɓe kolliti ɗum gartaten koye météo ɓeto weeyo mo leydi Mauritanie mo leydi Sénégal kala ɓeto weeyo mo leydi Mauritanie holliti yogay nokkuji e nder leydi ndi poussiére kewɗo nguleki sattuki ma ɓeyɗo maya ha 46 degré taw kadi ko nguleki mawki no fewi ɓe ndentina noon jomen ñabbuji cornique ko wayno asme en jaɓeɗen e gueɗe goɗɗe kala tenti sukaɓe yimɓe nayeɓe horiɓe rewɓe ɓesnuɓe kala e rewɓe kadi horiɓe ne ndentoto no fewi kiɗo nguleki ha tenti noon so yi ha nangue fuɗɗima ƴellitade ɗon ha nangue fando musde yimɓeɓe ndentoto kala kiɗo hen nguleki jeeyi sababu noon nokkuji kewɗi ma waɗen poussiére tawno yaade nguleki sattuki no fewi ko wayno Guidimaha Gorgol Asaba Barakna tagan hay nokkuji goɗɗi kalde yimɓe ɓurata wawde rentade no fewi paɗen ko toon to leydi Mali caggal attaque bannoɗo toon to kati ha yoɓi fittandu général wonande Sadio Camara on wonno jagoɗo konu leydi ndi taw kadi ko jagoɗo koolaɗo to hoorede o leydi ndi ko on noon wasno hen fittandu muɗum taw koye kuɗol décret hoorejo o leydi ndi woni général Assimi Goïta holliri kañum woni jagorɗo taw kadi ko konu leydi ndi gam andede oɗo saaha omo heebi tene kadi omo famani ɗum no fewi kono cukka makko suɓama chef d'état major général armée leydi ndi woni Oumar Diarra o général woni cukka makko to banggue golle taw kadi ko fati banggue koni yankagal o holliti noon ɗum ɗo kala ko yidde kay addude jaam timmuɗo e nder leydi ndi addude jaam timmuɗo taw kadi koye nder leydi Mali haɗe gueɗe kala ɓuura wawde rewde lawola gartaten koye biftogol maître Mountaga Tall e nder Bamako e hoore mum koreji makko jaltini wonande ɓattaki men ɓe kolliti biftedemo e nawedemo ɗo nawa kala ala kala koɓe gandi hen haydara ko sagataɓe arɓe ene gone oto mo ganduɗa ala hay immatricule taw kadi aɓe mofti koye mabɓe jiiɗe mabɓe noppe kine kala aɓe cukki ɗum ha tiiɗi ko ɓen garanimo joom suudu makko noon yaltin téléphone mum woni filmude ɓe tetti téléphone o ɓe kutore mum doole no fewi kono ɗum ko noon ɓe nawi on maître Mountaga Tall mo ganduɗa ko ɓurnoɗo tigui ñingde ngu laamu ha tenti noon mo yaadano e diwgol woni koñinkoɓe ittaɓe e golle mumen bedda e nder kaso kono kadi yaadano yogay gueɗe kewɗe no fewi kañum nawa oɗo saaha noon hewɓe hen joofi tan ko tambiɓe nden kay kisal laamu leydi ndi ko ɓen mbaɗi ngal baɗal kono hay communiqué goto wona to banggue saria leydi ndi wona to banggue laamu leydi ndi hay communiqué goto jomin jaltinani ko ɗum ko noon dente daraniɗo haqqi namade e dente avocat ji kala e rima nde andinte to woni ko ɓuuri yawde yaccade joom accite ko ɓuuri yawde e yaccade wi état major général
armée leydi Mali wo holliti ɓe mbaɗi fiyande mawde no feewi taw koye keerola hakkunde leydi Mali kame leydi Mauritanie wo holliti ɓe teɓɓiti sagataɓe hewɓe kono wo hollitani no foti ɓe teɓɓiti parquet taw ko saria leydi ndi woni tan autorité ji judiciaire ɓe kollitiɓe gudditi hello enquête yañgo no feewi ko fate jangu wannongo nogase joyi lewru avril ɗum noon ko toon to kati ha jeeyi sababu pittali kewɗi keddi hen oɗo saaha noon aɓe joofi hen peɗeli nayo hen goto ko dawriyanke mo wonani e nder leydi ndi ene hen koninkoɓe ɗiɗo ittaɓe poste ji men ne hen wonɓe gonɗo e poste mum hen goto guittaɗo ene hen goto woni koye foftode mum ɓen kala ene tuuma taw kadi koye nder nguɗana jango couvre feu koko ɓeyda ɗo ha nogas e nayya lewru mai taw kadi nder diwan mo katti ɓeydi ɗum noon ko sous-préfet taw kadi ko arrondissement mo katti e hoore mum tonne kadi Kulikoro ɗo ha nogas e nayyi taw kadi holliti ɗum ko gouverneur de la région de Kulikoro ngam teskede janguji musli badɗi e nder leydi ndi leydi Mali kala muɗuma paɗen ko toon to Guinée Conakry finoɓe toon to layena kolliti metti men mawɗe no feewi ɓuuren heew noon ko aynaɓe ɓe ganduɗa ɓe gona jaɓɓaɓe e nder diwan ɓe kolliti hen noon kulhuli mabɓe e mette mabɓe ɗum ko caggal nde geddu mabɓe naata sanga 4 jamma ken tolno e 41 nagge woni tan ko wara wargo bongo no feewi waɗɓe ngal baɗal ɓe koye nder préfecture mo Lola koko dogui jiitaka taw ko wala ɗum ko noon jagoɗɗo gaynako holliti metti mum mawɗi no feewi o erima taw kadi ganduɗa ko autorité ji judiciaire taweteɓe e nder préfecture mo Lola nde guddite hen enquête jaaƴƴo no feewi kono holliti batu keñoraɗo ngam oɗo saaha rende lappi gaynaka e dow ɗiɗon sifaji kala muɗum aynaɓe hewɓe noon taweteɓe toon kolliti kulhuli e caɗele hande guuraɗe wona ɗin nayyi ne bonni taw kadi ko gueseji janane wona haydara ko yiɗaka tan yiyede e nder nden ladde hewɓe noon kolliti fayre e kulhuli mumen laana gadika hajjiyankoɓe ɓe leydi Guinée diwi oɗo kikiɗe mo gonɗen fayi toon to Jidda Arabie Saoudite aka jolni kene tolno 350 hajjiyanke ko hande woni noon laana mum gadika taw kadi ko hijjore hikka nde no wiiri jayno nde biye kala ene jara ken tolno 58 million taw kadi ne fawi 325 ujunere taw koye koppereje franc guinéen kamɓe hajjoɓe maɓe gonoy ujunnaje 10 hajjiyanke mo leydi Guinée to leydi Tchad ko jangu musgu Boko Haram waɗi e nder base koninkoɓe leydi ndi base taweteɗo banggue funnague walla banggue hirnague leydi mo mbiyata Baraka Torum ko toon ɓe mbaɗi jangu mabɓe ko famdi ko kala ɓe jooɓima ken tolno e pittali nogas taw ko koninkoɓe armée leydi Tchad Boko Haram acciti médecin taw kadi ko pédiatre mo biftino taw koto lak Tchad mo ganduɗa ɓe gacci ɗum ko toon to Nigéria oɗo sa Tchad ne heeɓo artirdemo toon to jamina lamorgo leydi Tchad to Nigéria Abuja taw kadi ko jagoɗɗo affaire étrangère mo leydi mum woni biyeteɗo Bianco holliti wonande kay oɗo samu heeɓi artirde ken tolno e 150 Nigéria naɓe taw kadi ganduɗa ko dañɓe caɗele mawɗe no feewi toon to Afrique du Sud ɓe ganduɗa nde société ji entreprise aji men kala koko bonna toon taw koye filñitare hoɓɓe ɓe ganduɗa taw koye filñitare ɓiɓɓe leydi ɓe jiiɗa yiide hoɓɓe kono kadi Nigéria yonnani no feewi ko fate banggue wonande ɓesguji Afrique du Sud dariɓe nen diwa hoɓɓe taw koye sifa mo alda e fayidagal RDC Congo Boli Kinshasa hanki ko seppoji kewɗi goni ko yuɓɓina toon taw kadi ɓen kala keedani ko hoorejo leydi ndi ngam hollirde weltare mumen ko fati banggue yowre nde États-Unis d'Amérique yowi Joseph Kabila mo ganduɗa jofaɗo piɗeli kañum wallitta e kala saaha rebelle mo M23 to leydi Cameroun pelle kewɗe 11 ji darniɗe haqqe innamade tenti kadi darniɗe ko fati banggue nden kay kisal guura ɓe erima windere nde so tawi ballal wodani banggue leyɗe banggue angal fono ha fayenma banggue funnague o ko heege bongue woni ko tawete toon ken tolno e million ngaji ɗiɗi piccal jeenayyi bani adama o saaha goni
koye heege mangue no feewi to Gabon hoorejo leydi woni Brice Oligui Nguema udditi toon woni inauguré udditi toon taw kadi ganduɗa ko grand centre de conférence mo inniri Oumar Bongo o ndimba kanko Oligui o jaɓɓima toon ken tolno e hooreɓe leyɗele jeegom kame hewɓe kay bismaɓe hen o holliti oɗo centre conférence mo Oumar Bongo o ndimba ko mawɗo no feewi en waɗi gueɗe kesam jadɗe jamanu holliti wonande Gabon ne wawi jaɓɓade jonde Union africaine 2027 ne wawi jaɓɓade kadi jonde francophonie 2030 ngam teskede wonande kay oɗo centre mo yaadi e jamanu no feewi to leydi Benin teskama ɓeydugol coggu carburant kañume gaz kala teskama noon golɗo ɓeydugol hewaka yiyede e nder leydi Benin taw saabi ɗum wonande ko fitnaji baɗɗi toon to leyɗele golfe koto golfe paaɗen toon to Moyen Orient hande pelɓodiral hakkude États-Unis d'Amérique kame Iran hanki waɗi haalaji kewɗi jaltuɗi e banggue ɗiɗi kala jeddi ɗin haalaji ko wayno wonande kay wonande États-Unis d'Amérique Donald Trump yeddi wonande missilaji e drone aji Iran memani bateau mumen hay seeɗa ko wala ɗum ko kadi wonande wiyede kadi Amérique derguiti ken tolno e batoje jeegom ɗe leydi Iran yeddi ɗum ha mimi ɗum ko caggal nde Amérique ƴetti pellital juktoyde to golfe kene tolno e 900 walla mbiyen 900 900 taw kadi ganduɗa ko navire kanji kala noon woni hen ko pétrole et gaz jukiɗi toon to golfe beele ɓenna 3 de Hormuz ko wona ɗum konon Iran ne fondi hen kala Iran holliti kalde Amérique waɗi ɗum koko yaɓɓi kuulal dartinde jeygue ko wawi wonde kala ɗen gueɗe ma mbaw hewde hen ɗin konguɗi goni maltiɗi hande o hakkude mabɓe kala muɗum Russie holliti dartingol jeygue hakkude Ukraine balɗi tan jeetate ɗum noon koye ñalɗi mawninde polgu ngoɓe dañño e guerre wonande 1945 polgu Allemagne ngoɓe polno ɗum ko ɗum ko noon Vladimir Zelensky holliri wonande kay hande o natani dartingol jeygue 5 e 6 kono haalani ko jeeyi ɗiɗon sababuji to Allemagne dognowo oto goto kam sokki e yimɓe yahoɓe e booli mumen to lebbi jeeya kene tolno yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men kono noon haɗo hen on dognowo oto o jaggama kono ala kala commentaire ko fati e jangu makko e ɓeɗon yimɓe Dubai wonande ɓen wanguiyankoɓe yogay nokkuji ko wayno Jumhuriya ko watti ko nokkuji biyete noon to Dubai kame nokku biyeɗo Marina ɗi nokkuji kala kene tolno e million-ngaji nogas iwoɓe e nder windere nde kala ne garanno wonande kay wangade toon ene nannono halisaji kewɗi kono teskama ɗi situji kala ɗi guddi gam teskede caɗele taweteɗe toon to golfe ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen faggudu Dubai Émirats Arabes Unis koko yatiri caggal no fotiri kala muɗum musidɓe tedduɓe ɗo en wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jamal hiranen